Baaba en, assalamu aleykum. Aleykum salam. Hiɗon e jam? Yettude Allah. Alhamdulillah, ko honno maakete ɗon? Ko Mamadou Aliou Jagite. Naam, haray ko mojobere wi'eteende Aljanna Family. E ƴetti pehe wallitagol e julɓe Allah ɓen fuu, e fii no ɓe feƴƴindira suumayee on. Awa. Haray ko ɓen waynii men e mon ɗoo. Yo men hewtin on o saaku maaro e on coggu, e on enveloppe ɗon coggu ko waɗon coggu maafe. Awa. Haray ɓe torii on du'a. Awa. Naam. Haray ko du'a ɓe torii on. Gati barka. Awa. Mi weltike. Awa. Yo Allah naɓir ɓe yeeso. Koran ko faalɗo dandan ko wulɗo. Barka, barka. Awa. Allah yo tawto jam. Allahumma amin. Haray ko ɗum nani, haray ɓe torii on du'a, haray ɓe yo Allah ɓeydu afiya on kadi. Amin, on jaaraama, weltanike on. Awa. Barka, barka buy. Awa. Weltanike on fota non. Awa. Weltanike ɓe, weltanike on nani. Awa. Yo Allah hokku on baraaji ni onon kadi. Hokkoran ko hokkora on. Allahumma. Allah naɓir on yeeso onon kadi. Allahumma amin. Haray ko ɗum ko Aljanna Family ɓe wiyete nani. Awa. Aljanna Family. Aljanna Family. Mojobere maɓɓe. Ah, mi salmina ɓe buy. Awa. Weltike fota non wona seeɗa. Awa. Mi weltanike ɓe, mi weltanike on. Awa. Yo Allah hokku on baraaji ɗi. Awa. Barka, barka. Awa. Haray ko ɗum nani, haray on wallitoray e suumayee on. On enveloppe ɗon ko coggu maafe on woni ɗon nani. Awa, on jaaraama, barka. Awa. Nan mi hollaka, mi sikka ko kaydi tun woni ɗo. Naam. Barka nani. Awa. Barka buy, mi weltanike on. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Hiɗon e jam? Alhamdulillah, ko honno maakete ɗon? Min ko Lamarana Sempe mi maakete. Naam. Haray woni ko men humpiti e ngal on remuno moƴƴa, kono waawaali soñude. Sifanee men ko honno ɗum feƴƴiri. Ah, jooni mi arno ɗo, mi yahi Marela ɗo, mi hucciti ton, mi yahi ton. Paykoy koy, ɓiɓɓe am min ari huɓɓini bette on, har mi bugi bugooru ndun few, mi haa bugooru njanuru non. Foppu sumi e ɓaawo an ɗo, mi hewde tawi foppu sumi, huunde yaltaali. Kono barke Allah e julɓe ɓen, jooni haray buy, haray mi yetti Allah, yetti annabiiji, jooni haray mino weltanike, weltanike Allah julɓe ɓen, nani. Si min faami, hari on wa'i ngesa mban few? Hari min wa'i few, min gayni wawde few, min bugi buguru ndu. Ko ɗon paykun kun ƴadde briquet on huɓɓini buguru ndun e ɓaawo. Ɗum ko ɓiɗɗo mon ɓe? Ɗum ko ɓiɗɗo an on. Haray mi weltanike on. Haray ko mojobere wiyeteende Aljanna Family jooɗiiɓe e aduna lan fof. Wayni men ko mon ɗo, yo men hewtin on o saaku maaro ɗo. E on enveloppe ɗon fii ko waɗon maafe, e fii ko humiron suumayee on, haray ɓe tori on du'a. Awa. Kadi, awa, mi weltanike ɓe, weltanike Allah e annabiijo on barki. Jooni, a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim. Rabbana atina fid dunya. Allah okku, Allah ɓeydu ka ɓe ƴetti ɗon. Allah ɓeydu ka, Allah waɗu barke e maɓɓe. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana jiyati hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jooni haray ko ɗum men weltanike on barka maɓɓe buy, barka, barka men, barka mo Allah, barka mo. Awa. Haray men weltanike on dandi men e tampere. Haray mi aray ko ɗum. Awa, on jaaraama nani, albarka. Haray kamɓe kadi ɓe weltanike on, haray yo Allah dandu en sifa ɗum ɗo. Allahumma, Allahumma amin. En weltanike, weltike buy, wona seeɗa. Allah ɓeydu ka ɓe ƴetti ɗon. Amin. Ɓe jawlanti paykoy amen koy heege. Haray yo Allah firtan ɓe artike. Allah. Firtana julɗo kala, Allah ɓeydan ɓe ko ɓe ƴetti ɗon. Amin. Haray ko ɗum. On jaaraama. Assalamu aleykum, baabi. Hiɗo e jam? Wa aleykum salam. Alhamdulillah. Ko honno maakete ɗon? Amadou Tahir Ba. Naam. Haray ko sokola hulɓini heɓuɗon ko mon ɗo, ko cuuɗi mon woni ko sumi. Naam. Naam, sifane men ko honno feƴƴiri. Ara ko cuuɗi amen sumi ɗo. Naam. Ko ni Allah muuri ɗi sum. Naam. Mbaɗi sumi. Hay huunde yaltaali toon. Naam. Kono noon wonki bonaali. Awa. Haray ko on sokola tawɗon men. Naam. Haray men tori on kadi. Naam. On wallii men. Mi yii neldaari ndi. Naam. Haray kam min weltike. Awa, haray ko mojobere wiyeteende Aljanna Family. Naam. E wayni men haa e mo on. Awa. Ɓe maaki e ɓay ko suumaye woni arde ni o sokola ɗo no heɓi on. Naam. Yo ɓe ndaaru bertaaqa maɓɓe on. Naam. Ɓe wallito on ko humira on suumaye on. Haray ko ɗum woni o saaku tati maaro ɗo. Naam. E o saaku sukkar ɗo. Awa. Haray ko yo on wallitor fii no humira on suumaye on. Awa. Haray ko ɓe tori on ko du'a. Awa, haray. Naam. Hewti. Awa. Haray min weltike. Naam. Haray albarka. Yo Allah yottin faandaare nde. Allahumma amin. Acciden haa ɓaa juuta. Allahumma. Ɓeyda sabu ngu. Awa, haray ko ɗum haray ko. Haray kala ko woni toon kadi. Naam. Ko on ɓeydu min wallitagol. Awa. Ma pa sokola on ndolo woodi. Naam. Ko ɓe ɓeydu min wallitaade fii Allah e Nelaaɗo. Naam. Naam, haray menen kadi ko min waawi ko argol yeeɓita holla ɓe. Naam. Haray hiɗen tori julɓe Allah ɓen fof. Awa. Kala no waawiri noon yo wallitor on noon. Noon woniri. Naam, haray ɗo ko honto wonɗen ɗo? Ɗo ko ɗo wiyetee Balayaŋu Yala. Naam. Ɗum ko e honno? Hobbata, district Hobbata on. Awa. Hoɗo ngo yeeso ɗo ko honno? Ɗo ko Beere, ɗo ko Kaccum, ko Beere Kure. Beere Kure ne? Ko e nder Beere Kure on ɗo jeyaa? Voilà, ko e nder Beere Kure on. Ɗo ko Banta, secteur Bantantire. Naam. Kono district on ko Hobbata. Naam. Min fof ko Hobbata jeyaa, kono ɗo ko Balayaŋu Yala. Naam. Awa. Haray on jaaraama, haray yo Allah lontinan en million ji e mum. Haray ko ɗum no mi wiiri noon, ko du'a ɓe ɗaɓɓi. Nani? Awa. Haray on jaaraama.